Ñande jasalaare 19 korse 2024. Caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisi ngoni e mum o, ina hawre alarba 13 taaske, hitaande 1445 fergo, ñalde malaande e men. Kettoɗen Lawguuri Fulfulde TV. Pulaar e pulareeje. Malaaɗo Jallo, holko Pulaar wi? Pulaar wi, mo fitti fotte daroggal yontaaɓe si, holko ngal maandi? Ngal pulareewal yiɗi wiide tan, ko kala gaynuɗo nguura mum haa fitti fawru mum, fotte e mbedda ina yaha jiggoore, woni ina yiiloyoo ko wuurdi. Anne, Fulɓe ina mbiya so sagata wambaani naange o roondoonge. Holko ngal firata? Ngal ɗo pulareewal yiɗi wiide tan ko so sagata jaɓaani turaade rema, ma o fortu goddol, naange o hoore omo yiiloyoo ko wuurdi. Wadde so sagata remaani, woni gollaaki, ma o yaa ko ɓuri casol makko woɗɗude. Ko e sawtuwol Malaaɗo Jallo mo Luggere Pooli Boleeji e daroggal yontaaɓe si mo Ñaabin e Tule Woole. Lawguuri Fulfulde TV wiyan, alaa leñol ɓurngol leñol gonngol, alaa ɗemngal ɓurngal ɗemngal. Woodi tan ko leñol, ɗemngal ngal sagataaɓe mum ndarii, cirŋinii ngam ɓamtaare mumen. Yo jam ñallu, saroo e adunaaru nduu kala.